Assalamu alaikum wa rahmatullah. Musidɓe fulɓe onon fof on calminama, on jettama caggal nde bisma ɗon mbiya ɗon alhamdulillah, min beltima e mon no fewi. Min beltima e dow gueɗe kewɗe. Min beltima au nom du personnel de la radio RIP FM, mais min beltima également e inde kala mbiyaɗo mbimi e mbimami e département mo Nioro région mo Kaolack ha e Sénégal, surtout Afrique ha aduna fof hambo hawri. Min beltima en tant que acteur fulɓe, min beltima également en tant que fils département mo Nioro, aussi gonɓe ɓiɓɓe Pulagu. hay sinno ko neɗɗo goto arno dari ɗo wi ari e inde fedde jiɓɓe hirde Pulaar rek doyi min sekka, par ce que minen gatam minen gandodiri yewtere amen min ɗo min mbino min danta foti ni. min andi le pourquoi gatam mbo andi acteraji gonɗi ɗe saale ɓe kaɓano Pulaago ɓe gandi. ne wawi kon jarani ko yimɓe garta détail uji kewɗi. alhamdulillah, nde min jiiɓe min gonoɓe yi, par ce que min jiyanoɓe minen mbawi hul, mais wonde gonga tigui, wonde e gonga rek woni wonde gonga. eyyi sa woni e gonga kam yagol ma ne sattat goɗɗi ɗi, in musat, in yewat, mais kala ko wawi won foof min jaggat ko haɓango Pulago nde muusi ko. sa darima Pulago, surtout wona daronta e Pulago kam, des fois y a des hauts et des bas, mais kala ko wawi fof min mbiyat alhamdulillahi rabbil alamin, jetta jomirawo subahanahu wa taala mo gantuma hoorema, so welni ɗum hande minen ɓeye tan min tawatano koye. kono sen garti caggal nde mbaɗɗen organisé, inoɗa repoussé, mbatteɗen lancé, in change, mbaɗɗen organisé tidi in change, hande sen gari hande ha ɗo et mbiyat alhamdulillahi rabbil alamin tidinne. mbaɗa remercier le président Mamadou Sow, parce que waccani kam wawi kam. nda min andi sinno ko min kam, min Moustapha tan mi acci ɓooyi, ɓernam okkani kam ɗum. wala dirigé pendant des années, kaaje ɗe ngara, biri kaji ɗi jana, classe mo ɓuuri do kaaje, kala ko mi wiyani ɗum, ka bonɗo ngabde kala mi wi ɗum, mais dara o jaɓi tan o woni hen ha hande. Mamadou ko ɗum réussi total, ko ɗum réussi total, a waɗi réussir à 100%. eyyi a waɗi réussir à 100%. wadde garɓe ɓeɗo on mbiyete Pulago nani ni, c'est miniature. c'est mi ƴettuno hande kala ɗo pullo e département Nioro hande, ils sont très bien représentés ici, par ce que koyen foof koyen wodi immi to ari ɗo. wadde on kese ko acteur Pulago, on ko heewi e Pulago o dogini hen. exemple goto hande sa wi teddi moni jooɗi, ala ko waɗani e Pulago. joni lende moƴƴi gari awa biji jafe, kala mo anda ɗo département Nioro nani ɗum. le grand doyen Babacar, Amadou Diallo fondateur, l'homme d'Italie. hande koɓe gantuma ma hande sa inni Pulago hande nder Sénégal, nder région Kaolack, ya andu koɓe acteraji dañɗi doole e Pulago. wadde ɓen si gari tan mimi cikkano réussir total waɗi, ou bien plus que ça min keeɓi yin, par ce que alhamdulillah. Amadou Mballo bonana, kala garɗo hande woodi kewɓe ɓesa ɗum yi, kono ɓe gandi Amadou Mballo ari rek ɓe mbiya ok woni Amadou Mballo. wadde ɓen si gari darima hande, Eli Ibrahim Ka, Amadou Diallo fondateur, entre autres, ɗen mbawi limɗo ha bimbi, salon moni heewi, ɗen fof ɗen jewtira ɗum. min mbawi haydara sona komin manno ko sentu, mala komin daranno ko yeeso amen, min komin kulanno ko hande min jiyani, komin jii ko réussi total. ɗum ɗo noon woni fedde jiɓɓe hirde Pulaar. pour siftinde seeɗa, association fedde jiɓɓe hirde Pulaar ko association mo gantuma hoorema mbo rendiri kala mbaɗɗo animation e keɗotoɗo ɗi animation ɗi fulɓe gonɗe nder région Kaolack ha Fatick ha Kaffrine. ɓen kawri mbaɗi fedde wotere,
nden fedde yehi ha waɗi cate cetal gotal hande noon gatuma kam nga woni le pôle kam nga jogii fof hande acteraji ɓurɗi hen dañ doole hande kawrete hande mbi en jewtu daren ho mbatten ha mbaɗen élaboré plan goto pour mbawi wat affaire on ɓuura yaaj hongo miijo puntinen hande ha sen funtini en teguine table en teguine groupe affaire o ɓeydata yaaj wona réunion mo gontuma hoore ma ko fof nodda hen wona réunion mo gontuma hoore ma hande wiite kala keɗotoɗo ya ar mais ko acteur aji ɓurɗiɗen doole hande e fedde ɓen collano yoɓe ngar ɓen collano yoɓe kawrit ɓe miijo hono mbatta ha affaire o ɓeyda ya yeeso ɗum taki affaire o wona mo réunion restreinte mo gontuma hoore ma komo réunion professionnel mona watte ko humba ha ɓurta mais ko yon jooɗo jewtan e hakkillaji kollotiren boli ɗi ha mbawen yaha de ce cas en calminat également association goto mo gantuma hoore ma il fallait mo waɗe impliqué il fallait mo nodde mbo waɗa assisté woni ɓeɓe jiiɗaɗa kamen gardori association keyniɗo kala keɗotoɗo radio RIP FM fans club RIP FM kamen mbaɗi keynori on association hande ɓe mbi hande son mbaɗi noddiri hande te ko noddi ɗon ko radio mo dañi part ndemi cuusa heddo caggal ɓe gari hande kamen mbaɗi représenté on association minen mbaɗa félicité ɓe mbiya soyez les bienvenus joni Gatamba mi sikki ɗum won ɗo introduction o mi susani woɗɗoy par ce que si moƴƴoyi mi gagnat walla mi haala komi fota haal par ce que wona ciram le président Mamadou Sow kam gontoma ha deggi Allah ala ko dañani mi haali joni kam tottaten parole ido o salmina hoɓɓe mum o bismo hoɓɓe mum inchallah hande en naata au fond du débat Mamadou bisimillah. Merci beaucoup. Assalamu alaikum mbolo o mi salmini on fof goto kala inde e yettode muɗum e dendagal gonɓe ɗo fof mi salmini mi woppani hay goto simi limi rek mi juumat e ko adi fof ko weltare dañmi hande e nde ɗo ñalade nde keppannomi kono ko pullo wite ko woɗɗude woodi kono nde alata ara e mi yetti hen Allah no feewi e nder ɗum noon mbaɗɓe déplacé wu immi partout ɓe ngari ɗo ɓen mi yettiɓe avant tout d' abord ɓe garani ɓe ne juuɗe maɓɓe ngari mi yettiɓe au nom de fedde yiɗɓe hirde Pular e nino Moustapha haaliri jarani ko gartanmi hen no wayno objectif o mo gandantuma hoorema woni tagnoɗo immo fedde nde o ari hen kono mi artaten hen seeɗa rek en tant que président en tant que initiateur e fedde nde komin waɗi nde initié le 28 mi juumani septembre 2019 gila nden ha joni in mati duuɓi seeɗa programme ji keeɗi waɗanoma hen programme on tuma kono nde wonnode ko neɗɗo o yiɗat hunde kono ko Allah ñawata hunde nde gila nden ha joni min dañi en keɓani hawridde en mbaɗi programme ji kewɗi lancé wu kono ko wiyete ko coronavirus waɗi men empêché aussi kono he on empêchement ne hattane min mbaɗata découragé min gandat ko Allah hoddirini nde wonno nde hande en yonti en weeɓi e fedde yiɓɓe hirde Pular mi arat he holko taki mannomi initié e haɗude tonni hande est ce que min ko jinnomi ko hen mi heeɓi hen est ce que ko dartanomi comme objectif am est ce que mi waɗimo atteindre walla mi heɓalanimo atteindre mi wiyat alhamdulillah mi waɗi atteindre objectif am saabu caggal nde dañmi ngoɗo miijo ko darnude fans club pour ɗoɗo radio RIP FM mais he nde ɗum caggal nde dañmi gonɗon miijo manmi ngo partage ɓe gandantuma hoorema ɓe jinnomimo darnan e nde wonno nde ko moƴƴi ko ñembete ɓe mbi in fotata he meɗen woni ko jajjini en ko en tant que kamɓe acteur aji développement ɓe jajjini en ɓe mbi nodden hen kala animateur mbaɗaɗo émission Pular e nder département Nioro walla e nder Sénégal fof taki hande ɓe noddi hen animateur aji mbaɗaɗo émission ji Pulagu e nder radio ji gonɗi e Sénégal e caggal leydi en mbawi wiye e caggal leydi saabu ɗo ha Gambie animateur aji ɗi ɗon e nder association e he nder ɗum noon e haade fedde nde sa mina wawi wi animateur aji kewɗi ɓe dañano fans club aji kono ko fedde nde sosa ko he nder ɗon mi wiyani ko fedde nde darnaniɓe fans club kono ko fedde nde darna ko hen ɓe keeɓi fans club aji donc nde ɗum ne bokkuni objectif am nden mina wiya alhamdulillah min
ko jinnomi ko he ko ɗaɓɓitannomi ko mi heɓino sabu hannde ɗin animateur aji min tan mi wawa ɗi darano kono caggal nde darnimi ɗum pour yimɓe gonɓe e nder fedde immoɓe darano woɗɓe ɓene ha woɓɓe mbawa hen yi koye maɓɓe ina bokkune am donc e objectif am donc alhamdulillah ɗum woodi ha hannde kewɓe en mbawi ɓe dañi hannde e fans club aji donc na wayno min mission am ina bokkune on ko hunde ɓurde kam welde he ɗum ɗon donc ɗum ko yettere Allah e ko wona ɗum abbiti he ndeɗo ñalande ɗum ɗo ko lancement e lancement noon ko tuba ko wiyete ko tout début est difficile kala fuɗɗore koko muusi kala fuɗɗore weeɓata lancement o noon ni no jiiɗon ɗo ko noon wa yaari ko acteur aji nodda yoɓe ngar ɓe kawrita min ndaara hono min dalnita plan d' action ji amen sabu e wona yimɓe temedere nodda succieji windaka haydara windaka ko noddere juste yimɓe ngar kawrita mbahtano ndaara hono ɓe jajjinirta affaire ha ɓuura yaaj ko ɗum woni ndeɗo noddere te nda wayno hannde yimɓe immorima partout e ɓe ngari noto e ndeɗo ñalande donc ɗum ɗon ko yettere Allah e minen hen waɗa remercier e association ji pelle ɓe gandatuma hoorema ɓe jottima ɗo ɓe ngari e ndeɗo ñalande woni kewɓe ɓe ngarani kono jungo maɓɓe yettima donc ɗum ɗo rek ko hollirta kamɓe ne objectif maɓɓe engagement maɓɓe e détermination maɓɓe donc e fof henna hen yette fof na hen jarne mi wawa junno ha ɓurta sabu mi andi woni poɗɓe ƴettuɗo parole aji goɗɗi kono juste ko wiide on rek e fedde nde ndeni ɗon ko fedde men te min ko mbiyanmi mi suwano fuɗɗo golle mino fuɗɗo golle mi suwano fuɗɗo golle sabu mino fuɗɗo golle e mbiɗa andi noon inchallah ko yeeso ko wiyete ko yeeso ko lawol te ko yeeso faha te min mi yeccittako mi laata caggal mi dogata mina ŋañon tepere sabu sinata ɗum waɗa a yawata yettoyade e ko woni ko objectif am ko hannde daranade pulaagu mbiɗa andi ɗon hannde kala mbiɗo noon keeɓe ɓe mbawi sabu eɗen gandi ina saɗi e hay goto haalantake en sabu gonɓe ɗo fof wonɗo ɓe ndewi e wallu pulaagu hay goto haalantake en kono no muusi noon kono inchallah ma ɗoɗo faaha ɗo yettoye sabu min mi watta découragé hibbita ko hen caggal te kala parɗo noon yo ar jehen e wona quantité o kajon kono ko qualité personnage ɗi sabu temedere fiɓiɓe ɓe piɓaki sappo walla jowo piɓiɓe ɓuuri in donc na wayno hannde hay somi yino ɗo yimɓe ɗiɗo rek mi ɓeydat welto haalaka noon ɓe jiimi ɗo fof donc ɗum ko yettere Allah sans mi judna mi totta modérateur o ndaara woɗɓe ndaren sabu woni ko gandantuma hoorema ina ɗo foti waɗe en même temps mina waɗi programme ene attestation ji ɗi gandantuma de reconnaissance pour tous les animateurs mi waɗi ɗi pour tous les animateurs ɗiɗo mi andi inchallah hunde nde gas ɗi tottete sabu kala animateur gonɗo ɗo inchallah on attestation de reconnaissance immorɗo e fedde hiide poural kala animateur mo gandantuma hoorema anda yettima ɗo ma heɓ attestation ma inchallah kollene ene puɗɗo golle te ko yeeso ko lawol ko yeesore inchallah calminama on beltanama no feewi kana kewɓe gandama rek kumpete homboni Mamadou Sow Sambanduko mais min mi gantuma hoorema depuis haɗa woni cukalel tokosel minen jiida hema minen gandi engagement ma tolni e no daroɗa aussi non seulement pour culture pulaar mais pour le développement local ka acteur de développement par ce que acteur de développement ɓurani non seulement mbaɗa développé culture o mais mbaɗa développé également zone mo gonɗa o côté éducation environnement santé entre autres min andi hunde par ce que mi yeehi activité ji ma wona goho wona ɗiɗi te wona pulaar tan taki jammi activité ji ma vraiment on te félicité ɗon et puis initiative aussi mo daroɗa pour waytude acteur aji fulɓe no kalduɗa en ni kewɓe ganda hen kono min andi hunde par ce que ala e mumen hande animateur radio ou bien acteur gontoma waɗa développé des thèmes thématiques au niveau des radios communautaires te e yahani ha suudu mum walla ha e balde mum mbiya ɗum a jarama ƴettuɗa ko nanɗa mbiya ɗum nanguɗo wadde ɗon c'est à reconnaître o te félicité ɗon mbiyeɗa courage ganda o teɗɗa e koygal ma ko noon kono lawol ngol no ngol heewi guiye te guiye noon il faut goɗɗi ɗi yaaɗa sempita seeɗa seeɗa ha mbawa heeɓo e jarde gantuma ma yita haydara ko musanma sans plus tarder en tottat mo oyanin kaddum konngol mum kaw Sadio Teddy kanko animateur émission Hiddeɗiwan Pulaar toon to Lagem FM mbo Ndofane kamne mbo anda e conférence ji dañɗi fayde gantuma ma à chaque fois que pulaagu noddi o bokkati acteur aji irtoɗi ar mballa ɓe organisation
kollat ɓe feere mais jornat ɓe aussi ko nawata ko pulaar yeeso aussi mo bokke aussi e mbaɗintoɓe funtu e on daje ɗum noon si waɗi acteur mbaɗo noon e pulaagu te kala ɗo pulaagu solli ɗum o ara o daro on sohlani hay ko totta hay tous mais ko pulaagu yo darore ko solli on sen ki mbaɗo noon e mbaɗa ɗum sago mbaɗa ɗum damo ganden ko poɗɗo walliran ko poɗɗo jaggiran également eko way noon Sadio Teddy totteɗa konngol ma mbiyeɗa bisimilla gartana min seeɗa rek ko raɓɓiɗi fof min gañani par ce que temps o mbo faadi gartan seeɗa e dendal par ce que c'est important aussi sen kawri mbawi sifto ko woni importance dendal rasulillah musidɓe tedduɓe heeɗiɓe on calminama eɗen jetta Allah joom sembe e kattanɗe e baawal wondude he ɗo ronkere ala ko addi fof eɗen mbiya alhamdulillah wat ko o ceernajo haali ɗo ko dañi fayda no beteno wona seeɗa yimɓe ko kewata fof yo pellit ko pellital tan woni goonga sen dañi ujunere nde fellitani ne koko ɓe mbita ko temedere romru hew kambane ullundu woturu tan in wontoyta ɗum noon yo Allah musalenin ɗum yo Allah musalenin musala kala juuɗo ko adi fof kala mo ganduɗa a woppi sohlaji ma e hitteji ma e haajuji ma fof a ari he nguɗo ñalngu ngu ganduɗa ko ñalngu mangu e men ko ñalngu teddungu e men ko ñalngu ɓural he men ko ñalngu ɓamtare he ngol ɗo leñol ngol ganduɗa kam ngol wiite leñol fulɓe leñol ɓoygol leñol dimol leñol neniwol ala ko mbawmi waɗ min Sadio de si wona weltade e yettude Allah e ɓeydude fellit e bolol ngol pokkinnomi sabu ndeke mi andi ndeke mino dañi baroɗe mawɗe yeesam ɗe ganduɗa ndeke ɓe jawtino hanki taw hande arani nden mi yetti fofen gorko e debbo suka e mawɗo kala mo ganduɗa aɗa e nder o sal arde notade nde ɗo ñalande mawde kala ko jiiɗa noon koko ɓe mbita ko bolol gannaw enen fof en mbawa sawdotide jahen mbaɗenin yahdu pobbi fof waɗa keeniɗo ala e sago fof jetten mo ganduɗa ko kam woni hoorejo men woni oɗo gorko pullo oɗo jontaɗo jooɗiɗo hedde am he ɓeɗo yontaɓe ɓe ganduɗa miɗo e mumen wondi ko wayno ardinde en oɗo Mamadou Sow toon to Sambanduku Mamadou Sow de ko goto e nder leñol mbimi e wimami en sabu min de wat ko haali ɗo min de o ari ha gallamo ari ha nder studio radio mbo liggotomi o woni radio Lagem FM to Ndofane te nde o ari toon ne ko pulagu addi ɗum toon ko nawrude leñol ngol yeeso addi ɗum toon ko arde jaggirende minen dillatɓe ɓe e nder radio ji communautaire te ni no o haaldiri ɗo nde o ari ko ɗum o waɗi toon o addi toon doole mum o addi toon gandal mum o addi toon ngalu mum nden Mamadou leñol ngol alanani ma jobdi min ñagantoma tan ko jurde duuɓi moƴƴa battande cella cellire ɗanda ɗum minen ma en ñagano Allahu jomirawo si ɗum yawti wana oɗo Moustapha Ba e o Ngatam Ba jooɗiɗo Moustapha min ɓooyi annodir kono Ngatam ko hande guite amen puɗɗi yanotir kamne kono ko mbarodi mbawdi e nder barawɗe bawɗe gorko pullo o dariɗo mbo hemen hucciti ko noon e woɗɓe jooɗiɓe ɗo wana oya bo ha oya wana ko o haali ko ɗo wana oya bandu men debbo jooɗiɗo to mino andi o anda kam kono mimino ɗum andi ko jagi sabu minen koddi o jiib wandiɓe mum worɓe ɓe yangoni ko Sinthiou Mamoun Dumbe ɓe yangoni ko Sinthiou Baba Sogna walla mbiya Darou Fall o golli façon golle tiɗɗe fof e ngol ɗo leñol fulɓe nden hawa miɗen ma calmina miɗen ma mbiya bisimilla e ñalado he e si ɗum yawti eɗen jetta fofen eɗen juuro fofen kala mo ganduɗa ari he oɗo ñalawma e ko noon tan min de wonko gowmi haala he dende ɗe kawratmi nelaɗo men idi wi dendal woni barke sen immima toon sen dartidima hande nder aduna mo guurɗeno gueɗe tati hande takata neɗɗo ittaneɗo hujja goo daña gandal paftugal ha fofen fof jaɓanma gandal ma ittaneɗa hujja leñol ngol gonɗa ittane hujja walla ala ɗum daña jawdi kewndi ndi yimɓe fof kumpiti aɗa mofti dañi ngalu ittaneɗa hujja ngam ngalu ma sino ala ɗum gonambo Allah waɗi bellitiɗo mbo Allah welliti ɗemgal mum mo ganduɗa so yimɓe kawri mbo wawi daro haala ɗo ha bimbe o rewtata ɗo rewno Sénégal yiɗa neɗɗo belɗo hunduko ɓe jiiɗa bawɗo haala sabu ɓe jiiɗat taw ɓe kulat taw haal ko arransani ɓe taka an ɓe pooɗatma ɓe gadduma ɓe ittanma hujja ma mi wiɓe noon wat ko nayɓitin ɗeɗo gueɗe fof eɗen gandi ɗe mbeɓani sabu gandal in wona ko weeɓi koko tampante jawdi ko noon dendal ɓuuri weeb fuuf ɗe gueɗe ɗe mbiɗen ɗo sabu dendal si Samba ari Demba ari Paate ari si Kumba goto ari takkima ɓe dendal dañi ngam tawi oɗon pelliti ngam mbimi tawi oɗon pelliti nden dendal na jiya he ko ɓuuri ko weeɓ si ɗum hooki ha hooki jawdi weeɓani gandal weeɓani dendal hooki mbimi ya won koɓe mbita ko kangaɗo jemma ƴoƴɗo ñalawma si yimɓe ɓe kawri pour keɓa hujja ma uɓɓota balngal kangin kinoɗa
ɓe mbiya daraneno feere mbawen wat ko jiɗɗen ko wat ko ɗe geɗe tan ittante hande hujja e nder leydi men Sénégal ko goo kangin kinoɗa uɓɓoɗa tabal ngal ɓe korto andu ko ɓe mbaɗa mbiya daraneno feere walla daña he ɗiɗo nayi ɗi kontumi kono an tawi a wawa uɓɓo tabal ngal a wawa haal ko neɗɗo andi a ala jawdi a ala gandal a yahata ɗum noon na jiya he ko ɗiɓi en ko tardin enen leñol witeɓe ɓe fulɓe sabu eɗen takrano hawni eɗen cuusi eɗen dañi eɗen ƴoƴi eɗen ɗuma kono eɗen moggi ha ɓurti ha jeɓi ngol ɗo moggagol ngolen jibinani ko caɗele kewɗe ɗe ganduɗa hande ko kamɗe lorata en mi wiyat ɓe toujours angal moggagol fulɓe na ɓamti leñi kewɗi angal ɓon moggagol leñol fulɓe na ɓamti hande leñi kewɗi yeeso men sabu enen fof eɗen gandi cuusal ngal Allah okki en mbaadi ndi Allah okki en ƴoƴre nde Allah okki en sen mogganoki tan no hande kala ko henete ko enen kenoto en kono mal asaf ɗum noon in wona ko dawante ñande wotere in wona ko hirdante ñande wotere koko taƴante daalaji gemboɗa daddoɗa piltoɗa no fulɓe mbitani ngam ɗum ɗon wawa ittu kono ne noon alhamdulillahi rabbil alamin sabu watɓe ganduɗa ko ɗum ɓe gurno kono hande mino foogi koko mbimi ko ɗo joni gatamba so tawino ko guesata no en tolnima e wiide ko waareji ɗiɗi keddi hen walla waar sabu enen fof eɗen gandi ɗum ko ŋakkere jangre tan e ŋakkere funto ngo ganduɗa ko ɗum mamiɓe men gurno sabu mamiɓe men kamen ɓe ko gumnore ko rema tun janga tun ayna tun rema tun koye lagde waɗete ayna tun koye lagde waɗete janga tun waɗete he waɗeteno e nder yimɓe en kesano waɗ janga tun ɗum taki ko lagde ren ganduɗen welani ha welani ko ɗum rellori en kono hande sa ari he école aji he a yiyat Demba jiya Samba jiya Bijji jiya Paate jiya Yero temmo moyen aji moƴƴi ɗi fof machallah eɗen hen kewi ƴeftu ko heewi nden noon na wawi si Allah jaaɓi ɗum ɗon ko woni caɗele men joni itto mbiyanmi tan tawa ko yo en pellit mbiyanmi tan ko yo en jurmotirat mbiyanmi tan ko yota en janfotirat si Samba ƴefti parole haali tawi ko Samba haali ko hawranani Demba ɗon ɗo ha Samba haali yo wi ɗum hawrananimi ko ɗum hawranimi andi ko boni e jaadigal Samba haala Demba wiya Paate wiya Yero wiya Kumba wiya Sira wiya ɓe punta Sira wiya Kumba anani ko Samba haali ko wiya ɗum ko jiiɗa no fuɗɗoni o wiya ɗum mimi watta ɗum ka waɗata ko haalin gila nde Samba haali ndaron feere wonde feere si ronkire feere daña kono noon janfa moƴƴani kala ko ɓuri bone aduna he ɗo kala ko yakkiɗo ko janfa yakkiɗo nden noon ɓikkoñ banda men enen ɓe ganduɗa hande ko enen goni sagataɓe leñol ngol yo en gandu Bambara immotako to ɓamtana en ngol ɗo leñol men fulɓe yo en gandu Turka ɓamtatagol yo en gandu Jolfo ɓamtatagol saabu ɓe ɓamta ɗeyɗi mumen nden noon enenne ko enen mbawi ɓamtuɗiɗi men te yo en gandu noon mawɓe men ɓamtino hanki kamen koɓe kawrunoko ngallaji e jaasiji e kure e petelaji Yero Mama en mbaɗino Buubu Arɗo Galo en mbaɗino e woɗɓe mbaɗino ha ɓe hande ɓe cimte hande enen ɓamtirten ko gande e pine he ƴoƴre he hakkilantagal nden sa yi mbawɗen taw ƴiƴam laaɓɗam tos tawɗen cuusal lamgal tos tawɗen ko laaɓi tos ko mamiɓe men jagguno en ha ɓe totti en nden noon enenne yonta mo kawruɗen o ko ɗum ko ganduɗa ko ɗum woni ko kewi yo en jaggu hen no bete mbawen acciri taniɓe men aroyoɓe enenne mi wiyat noon fulɓe ɓe jogui yennore wotere wat ko taki ɓe jenni nde yennore nde ɓe mbita jahde nawlegal holko woni jahde nawlegal ko mamti mama ma rena totta mama ma rena totta bama rena tottuma koroɗa ren totta ɓinguel ɗum ɗo ko in caɗele te sen ndenaki seeɗa rek meselal ngal majja e juuɗe men gacciten hakkilde ko haalena dañi de ko yahena dañi ko waɗete na dañi saabu welani ha welani kono enen fof eɗen gandi caɗele ɗe dañi saabu hande kala ko boni ko innare wiye ko fulɓe ɓe kala ko boni ko waɗare wiye ko enen kala mi anda ko in woni mi anda en mettu ƴiƴam mi anda koto men kono enen fof eɗen gandi caɗele ɗe dañi nden noon fof ndenden daren caɗele ɗen kaleteɗe men sikoɗe gonga daren ɗo ɗo ɗe goni ittenin ha en laaɓa si tawi in wona gonga ko en sosanteɓe sosanatɓe men daroɗen pewnotire mumen ta en lappotir ta en jennotir kono yo en kolluɓe ko kaloton ko in wona gonga caloɗen caltintinoɗen te yo en gandu suka ko siwtoy ko yiyata ko ɗum ñembata suka ko siwtori ko ɗum waɗata si tawi sukaɓe men ciwtori koɓe ciwtori ko in wona ko moƴƴi sibo ciw mawdi kamenne ko ɗum ɓe mbaɗata laarinɗo rek hande wondo wotkoɓe tawi ko ɗum ɓe ñembi kono ko men koɓe ñembani in saabu ko ɗuma ɓe kolla ko ɗuma ɓe ji nden noon peejen ɗen ɓe kolla ko men ko eɗen ɓe kalana ngal men Yero Doro de wiyatno ɗemɗe mbarotirta ko e beddaji ɓurgal haale fof ko ngal ɓurtaya
hande noon en jii ko dañi ko jiya hande pullo suka pullo bawɗo ma haalan daade nayi juɓɓotirɗe ta ko pular laaɓɗo to ndaw ko saɗi ɓe ƴeftuɓe ɗo pari fof mi yaafe hen kalaɗo ko foyta mi salmino ɗonon mbolo hewɓe hande sa wino ɓe ɗo haal mbolo e pular puɗɓe kalanma en ko caɗele mawɗe nden pour mi wasa junno saabu yimɓe woɗɓe ne ɓe ɗo ko weltade tan he yettude ɓe ɗum ɓe ganduɗa ko onon jogui gaddi ngoɗo miijo ngo woni miijo moƴƴugo ngari e Mamadou miɗoma salmina miɗoma ñagano onon fof mi yetti gatam ba mi juurima min de o noddi kam haalandi kam mi dañi hen weltare mawde nde ɗo fedde noon mi rentino hende kono komi baɗɗo wat texte goto mo ganduɗa e mino mbo wowi haal ko on mbaddumi he nde fedde min nde fedde pour min nde maayi no ɓooyi wallahi ndenne mi rentino hende saabu wat texte goto biɗo won musidɓe nayo fellinoɓe ɗannade faade dula goto biteɗo Saare Gandal goto e mumen fof tottiri kaali mbo joguino ngam fellitande ngal ɗatngal e yontere ido he ɗatngal ngal weeli kamen fof ɓe piiji ɓe jaali kono he yontere ɗiɗaɓere he kaaƴe mawɗe punti yeeso mumen Aissata wi jam mi wawata ngabbo e ɗe kaaƴe heddiɓe ɓe puɗɗi se sustinde bo kono ɓeydi woyto nde ɓoynoɓe jaahi ɓe goppi ɗum e yontere tataɓere he Mamadou majji nden Mamadou woni Sadio on Mamadou majjunoɗo e yontere tataɓere he boni min komi majjunoɗo e ngal dental haydara taw mi andatani he ngal o wi he yontere nayaɓere he paate fuɗɗina mitto kaalis mbo waɗno e ngal ɗatngal saabu sifa ɗe ɗo golle leltinat ko sifa golle baɗe ɗi o wi ko Dieynaba goto ko kam tan jokki ɗatngal ngal saabu o yejjitani fandare nde ɓe ƴeftanno ngal ɗatngal nden enen fof mbiyen ko o Mamadou woni Dieynaba koye muusi ko in waɗi caɗele in hitti o wedda kaaje o fiɗa birikaje deyade Moustapha Ba joofi ɗum kono haɗani ndeysan o nangi tan o yejjitani fandare nde ƴeftanno ɗe ngal ɗatngal nden enen fof peejen mbayen o Mamadou Sow sen mbayi noon tan ma moƴƴu inchallah musidɓe on jettama on jarnama gande noon pular koko weeli in weeɓani ko weeli weeɓata hanki noon wat ko kalmi he curungal kamba gotal mi wi ko taki ko dañɗen caɗele ko gueɗe nayyi leñol ko anduɓe jogotoyi alduɓe rewɓe sagataɓe anduɓe alduɓe rewɓe sagataɓe ɓe hen kala ɓe dañi probléme anduɓe men hande ko wofduɓe pardon anduɓe men fof hande ko ñawɓe ñawu mbitego ngu jontinoje anduɓe men ɓe ñawi ñawu mbitego ngu jontinoje rewɓe men ɓe ñawu ñawu mbitego ngu jabet anduɓe men ɓe ñawi ñawu mbitegu jontinoje alduɓe men ɓe ngoofi a faami sagataɓe men ɓe koɓe wayangaji ko taki hande sa laari rewɓe men ɓe kala mbo innanɗa pulaagu tan o ciftoma ɓe kalata in ɓe jiɗa in ɓe jahata hen te pulaagu koyen sukara cafɗo rok koko weeli koyen jumri koyen sukara kono ɓe jiɗa in saabu jabet yiɗa sukara yiɗa ko safi ko metti ko ko haaɗi ko ko ɗum ɓe jiɗi ɗum taki mbimi kamen fof ko ñawɓe jabet heɓe woɗɓe tegi hen ko anduɓe men ɓe wot anduɓe men hande ɓe jontina enen fof eɗen gandi jontinaɗo si jontinoje ɗe ɗe jofa yo siɗe ora jom duytan mbo haala ko andi yo ko anda won anduɓe men hande wonɓe ɗo ko kamen tardini en saabu ko kamen gumni yimɓe ɓe ko gonɗen ko moƴƴani aadaji men moƴƴani cosaneji men moƴƴani pine men moƴƴani te koɓe kalta ko la ko ɓe gandi en ɓe jontinare ɓe duytina ɓe kaala ɗum ko caɗele an tawi ko an foti ɗan ɓamtu leñol an waratagol deygol ɓamtoto gando wawa waase leñol debbo wawa waase leñol wawa wasajor doole si tawi noon sagataɓe ɓene ko kamen poti addu doole ɗe te sagataɓe fof goni wayanga ndentidira sukaɓe ɓe duuɓi nogas e koñ saku goto gawri ɓe mbawamo yekkitmo yaha dow si doole kajorama heɗo mawɗo hen ɗon gandi ardi baɗo no Sadio teddi fof wawa yekkit ko ni si wawa poñ gorko o daro heɗo doole nden fokkaɓen he anduɓe men ɓe kalanen ɓe gonga ɓe gara he leñol he fof kalden he rewɓe men ɓe keddo he leñol he fof kalden e sagata e men ɓe sen kajori doole ɓe gadda doole ko ɗum jinnomi on haalan musidɓe on calminama on juurama fandare nde yo Allah yettinde ya Allah yo Allah wat jaam e ngol ɗo leñol yo Allah wallu en walla kala julɗo ɓeɗo musidɓe arɓe tawtorade on jettama on jarnama min beltima e tewal mon ɗo he ngoɗo ñalado hande yo Allah wallu en Allah woni ballo yo wallu en Allah woni bawɗo yo wawnu en yo Allah waɗan en jaam yo Allah dandu en yo Allah suhru en yo Allah renen Allah hokku en sellude sellire en daɗen danden enen yo ɓesguje assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mais en tout cas alhamdulillah vraiment a yettama ay ñaganama jaam no feewi aɗa duwane également
heno gonɗa ni darandani pulago ngo aussi alors ko ma en carrière moƴƴuɗo carrière nanɗo siwit ya barke nabi Moustapha bon en continuat seeɗa rek par ce que il faut que aussi rewɓe ne machallah kamen mbaɗi taral ñalngu ngu kamen jonni ñalngu ngu eyyi kamen jonni affaire o mi wawi ɗum joni Awa Bidji Diafe hay siko konngol gotol rek au moins kala inde rewɓe he e par ce que a haalata inde rewɓe he par ce que aussi comme dañi si wayni on dañi hen on e kaddu konngol mon ne hen ngol konngol noon soit a arat walla tota goto e mumen tan la ñalle jaam on calminama onon fedde yidde pular goto fala e inde mum e yettoyde mum e kala ɗo wawi immor o wiyama bisimilla weltare waɗi ɓesdare waɗi Mamadou Sow a yettama a juurama a salminama a weltanama ɗum ɗo foof ko an warali vraiment a weltanama no fewi wiyama alhamdoulillahi rabbil alamina wiyama tamit machallah wiyama marhaban a weltanama an Mamadou Sow an e gondiɓe ma woni Mamadou fondateur astafurlah mi juumi Amadou fondateur e Amadou Diallo e Mamadou Sow Ponpon gattam Moustapha e tous les gonɗo e saale Isaka onon somi limi mi juumat vraiment komi beltiɗo te mina fuɗɗo tam micro yomi haal ɗum addi probléme o mais mi weltima no fewi mina jiya Mbaye Faye waye Mamadou Sow woni faɗo nanam te fof mi faɗo ñama ɓolo yata acca caggal kala ɗo yiyama mi yiyama ɗon ɗum ɗon ko weltare woodi ko ganantuma hoorema hande min mbawi indo sañ daro mineni mbaɗa ko kam okkimin doole ndax Elimane an humpanima kala ɗo jiiɗa kam a yi ɗum te woodi ko ganantuma hoorema ko enen fulɓe jiyanin koye men te min okki doole mo woni yeeso men donc noon ko suka en mbiyat ɗum rek yo ɓeydu jahat ɗo yeeso yeccittako ndena heewat ndom guirtiɓe ma e texte tamit dental ngal vraiment ngal weltanama par ce que ɓurino ni fot ɓurnoon mais ko ni Allah ñawiri ɓeɓe garani ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama par ce que kakkillaji mumen foof ɗiggayi vraiment koɗo weltama ɗo weltare haaɗi ko ɗo noon mbawmi hen haad ndaxte komi beltiɗo vraiment ok weltima merci beaucoup ko Yette Diallo so wottima haari wonta andu hanti ɗo o weltima e bottare o ha o haari bon en mbaɗat accéléré rek par ce que min andi jonde nde guippe subaka ne heewi wonɓe musta e mumen te woodi kelluɓe ya aussi activité ji goɗɗi ande journaliste kam wayno tam ko ɓooyi quoi mbaɗa remercier vraiment Amadou Diallo fondateur keɓe hannde sala gantude hannde kam woni hannde acteur principal o en commençant par fedde jiɓɓe Ndiaye Ba kam waɗi créé fedde jiɓɓe Ndiaye Ba hannde link kewɗo hannde mo hakkude e minen ɓe jarat ɓeɗo kam taki min ganndotiri par ce que pelle ɗe jibinta pelle aya fedde daro yaha ɓoya fedde wonde immota ko initiative ko ga fuɗɗori ga ɓe ganndotirta Elimane o somin ganndotiri koye pulago min ganndotiri te on pulago o dari hen oya boy italinajo o ene somin ganndotiri ko fedde jiɓɓe Ndiaye Ba min taki min ganndotiri ayi hannde min goni famille pon bona fedde jiɓɓe Ndiaye Ba taki ganndotiri makko hannde min goni famille Sadio pulago min ganndotiri hannde ko ɗum famille ɓiyam bo galle makko o nde o noddata kam pour yo ɓiɗɗo mum ar galla taw mi annda ɗum on tan koye ni de min nanotiranno rek par téléphone hannde ɓiɗɗo mum duuɓi tati mo nder galla alhamdulillah hannde mino bo kam ɓurani ɓiɓɓe ɓe jibin hakke ko jaɓani kam hakke tendugal fedde pelle pulago de mi dañi hen tukara moɗo jooɗi karango jiya woni kam ɓiɗɗo makko mi ƴeewi ha kara minen gatam ɗum ɗo pulago ala ko jibinanani enen ala ko pulago tottani min donte hannde minen keewi activité aji ɗi goɗɗi mi gonta gona e pulago mais ina hen Eli Ibrahima Ka a haalat min andi a haalat arat par ce que min andi ko woni ɓernde ma fof puntina hen te ka leeɓo fo leeɓa joni en okkat seeɗa rek minute goto ginnaaw ba ñu nuyoo ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp di tënk tuuti rek ci olof parce que am na ñoo xam ne gane si nañu dafay baax ñu min ñu xam ci lan lañ nekk Baye Fall Diop yaakaar naa képp kuy déglu RIP FM xàmmeewul émission pël bi ak séeréer bi ak bambara bi émission yëpp lay woote kuy auditeur RIP FM xam nga kuy Baye Fall Diop def ne lépp lu rajo xewle suba ba jant bi soo maa nga fa kenn du ma fa njëkk kenn du ma fa njëkk génn maa fay mujj maa fay njëkk te wane na ko tey suba la ñëw sans place suba teel
donc kooku bu ñëwee ci ndaje bu mel nii te mu nekk acteur de communication jiite kuréel gi nga xamante ni moom mooy ëmb mbooleem auditeurs yi déglu RIP FM bu ñëwee fii dafay baax ñu cërale ko même bu dee ñaari kaddu la mu yëkkati ko donte moom gan la ñëw juste rek pour may ñu benn appui boo xamante ni xëy na dañuy gunge ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw rajo bi. donc Baye Fall ci kaddu gàtt rek ñu jox la nga wax ci turu ñi nga xamante ni ñooy fans club bu RIP FM yi. di kontaan ci lii invitation bi Moustapha invité ma ak Ngatam ma doon wolof boo xam ne ni daanaka bu may wax ma ne damaa màcc ci pël ndax pël lañ ma tuddee Ibrahima Diawo la ak Ibrahima Sy ñu nawet ci woon suñ dëkk jógee Jolof bi ñëwee Ibrahima Diawo di sàmm Ibrahima Sy di bay ma juddu ñu ne kenn ku ci ne man lañ ko tuddee sama baay na leen demal jënd groupe bu xonq ak groupe bu weex ñu jënd kenn ku ne groupe bu xonq ak groupe bu weex ñu jël Ibrahima Sy ñu ne kon Ibrahima Diawo mer sama baay sama yaay ne kon nañ da wax Ibrahima Sy Diawo mun a déedéet wax leen Ibrahima Sy rek ma juddu màgg ci loolu nekk ci loolu ba matal sàmm di ànd ak pulaar yi di sàmm ci doon gune di xeew sëll di xeewandoor ak ñoom sëll ba matal sàmm di ànd ak ñoom sàmm ñu bu ma jàng bi ma jógee ci njàng mi ma ñëw bi ma ñëwee ñu ko jógal ma ci nay may sàmm di ànd ak pël yi kon pël man dama ko daanaka namp ma ko waaye lu ma bëgg la ma jóge loolu doy ma jóge ko fii di laajte ba xam fa sama turandoor ne dëkk bi mu dëkkoon ma dem fa laajte ko ñu ne ma kooku wàcc na liggéey kon xam nga ne bëgg naa pulaar su ma bëggu doon pulaar su fekkoon pulaar nekkul ci sama xol bi bu ma juddoo ñu ne ma pulaar la ne tudde itam du tax may jóge jaral ma jóge ko fii dem ba Jolof di gëstu ba xam dëkk bi mu newoon ñu ne ma wàcc na liggéey ma gis ay doomam kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di kontaan ci lii nit lu mu doon daf koy fonk man de bu ma gisee koo xam ne nii lim doon fonkut ko man du ma la nawloo ak ku mën a doon nag ak ku mën a doon li nga doon da nga koy fonk soo ko fonkee ñu fonk la mais li nga doon soo ko fonkut man de du ma la fonk kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen njaaraamaal kontaan naa bu baax a baax njaaraama bismillah sant donc ñu leen di jaajëfal bu baax di leen béggee yi tamit continuer dan totten le cerveau de l'association par ce que ngandi Mamadou Sow si wawi hande won initiative aji won doole e won pouvoir e itta jawdi mum aussi waɗa wat toujours gonat to less mboɗum totta feere mboɗum totta ko bolol mboɗum holla hono watta ha waɗa réussir tita hay goto yani ɗum rarement jiita vocal makko e groupe rarement nanta konngol makko e funta walla jiya ɗum ni physiquement mais mina wawi kala ko Mamadou Sow waɗi hande ligguey hande kanko woni hoore nde kanko woni hoore nde kam woni laaciki je veux nommer Seydou Diallo mbiɗa mo innu noon ni on fof Moustapha a betti kam trop parce que min nde mi nani ɗa waɗa présenté o mi sikkuno mi meeɗa sikku ko min mbatta présenté o donc affaire o teddi am na yaade émotion donc président Mamadou Sow ko an fuɗɗoranmi e yettudema par ce que an enen bokki saare enen bokki fof kala ɗo jiiɗa kam a yii ɗum kala ɗo jiiɗa ɗum a yii kam donc kala ko gandanɗa mbo hen so woni hen rek andu mbiɗo hen mi darata hoko woni mbiɗo andi o wonta eko moƴƴani o wonta eko wona mbiru développement donc kaw Sadio aussi Allah waɗi min jeeyi ha studio maɓɓe min mbaddemo émission onon ɗo fof ko wayno Eli Ibrahim Ka aussi miɗo waɗa suivre émission ji ɗum ɗon fof ko organisation o fedde nde taki mi yeehi ha mi andi Eli Ibrahim Ka min mbeɗa yiidu miɗo waɗa suivre émission ji mum c'est parce que ko woni nder men fedde nde donc dal en grosso modo affaire o jengi mi yiɗa won miɗo junna haala mais mi weltima kala ɗo weltare wawi fot weltare am yettima toon e ko mbaɗatmi onne komi ɓeydata on wat conseil woni onon animateur aji ɗi ko mbatton ko na dañi importance trop ɓeydon hen nanggu no muusi noon mais tampuɗa hen na in jari chaque émission ji mon ɗi mbatton ɗi minen ɗi mbaɗa suivre sensibilisation ji ɗi mbatton ɗi kala ɗo happuɗon jeriñ majji ɗi yawti ɗon par ce que son miijitima si tawno ɗin radio ji ala ɗon
hono société men surtout halpular hono ɓe gonirta si rawatina na gila radio ji ɗi ari ɗen ndiya avancement ji na daña miɗon ne ñaagone émission ji mon ɗi mbatton ɗi mbaɗon hen temmo ganantomo ɗa ko tahi pulaago cinno si noddiri fulɓe ɓe jaɓata noto no ɓe fotiri notoro nakam laaɓi tos hande si tawno ɗo ko leñol gongol noddiri ɗo on jiyat ɗo ɓiɗɗo pullo ha ngal ɗon ko taki enen sen noddiri fulɓe ɓe wawa heew ha yimɓe fof wiya hande ko fulɓe ɓe keyni dañi kew place sangam ɗum ɗo minen jiiɗi émission ji mon ngaroji ɓuron hen wat sensibiliser yimɓe ɓe ngara ɓe noto e ɗumanin he par ce que en mbawa ya muk tawa en rentani gonɗen piɓoɗen e hunde wotere donc dal ko ɗon yinnomi haat mi yiɗa tir ha ɓurta mi yetti on onon fof ko wayno monsieur Ngatam e Moustapha mention spéciale à vous merci. a jarama no feewi Seydou. Bon c'est vrai hande sinno hande ko laawol mi yanima saalo mais symbiose eko taarimo hewno teb par ce que sa département Nioro sa laari seeɗa cartographique département mo Nioro mbaɗɗa étudier seeɗa ko woni ko ɗe mi yanima pullode hayso mo nane pulade yetta Diallo e Bade mais sa laari mbaɗi représenté presque les 50%, presque 50% kam somo tagani mo mankata hoko taki noon ɗum ɗo ittuɗo jiyaɓe département Nioro mi sikki Mamadou Sow mi haalnima en téléphone haɗa men har hande betani kam min eyyi no wawi noon peut être ko ɗum histoire gontomo hoore ma mbo wawa andu hoɗo mo fuɗɗori e mbandu aussi hoɗo mo fayi mais disons komin kaɓatono ko minen gatam gila ko ɓooyi ina e laawol te minen andi inchallah mbawi to minen haali nane suudu amen to min jewtuno minen Thomas amen minen mbaɗɓe e radio min jewti hen ani laaɓi par ce que hande mi sikki hande si mbawi seedo ko wiyete ko Nguya département Nioro ina heeno yimɓe hande ɓe tappinoɗa mbiya o sare naggam goto mbo toon est ce que ɗaɓe nana hande ina huuɓi te minen ne jaggine o fedde jiɓɓe Hidde Pulaar mbo waɗi liggey dañɗo doole surtout la radio RIP FM surtout l' émission Hidde Pulaar par ce que min cuuɗano affaire o min cuuɗano aussi gonga o ko enen hoko woni taki woni enen par ce que gujjo kam ko gujjo d' accord mbo wujja mais hoɓe mballata ɗum min to min kaɓotono Allah hokkimi min kabima ɗum ha joni min gacci nan wiye ɓiɗɗo kaari walla galle kaari ɓiɗɗo pulle mo toon ko namaɗo nayyi walla ko namaɗo pucci ɗum hande ɗen mbawi hande à 100% hande elta département Nioro. Deuxièmement sen kalno goɗɗi ɗi min mbiya ko kaali ko ɓurti d' accord min personnellement mi haalti Ngatam ko ɓuuri ko heew somin puɗɗo débat so way développé ha paari miyam min leɓono mi leɓatidi si mi haali après mbiya ko kasar o haali kasara titi ala probléme mino wawi dekku ɗum ɗon par ce que min andi min konngol a welani kono Allah windi kam min mi suusa mi yiɗa yi ko gontomo horma ɗum ne pulago mene te mina laaɓa ɗum kam wona ko moƴƴi gari image pulaar ha para mi ande minen wogano gonga walla minen wogano won hen mi rewata lerinde he simin yiiɗe mi yiiɗe hen simin añi mi añe hen ɗum tagui ƴiƴamam welani hande tagui aussi ɗumannam welani hande mais kala ko wawi hen won mina andi kam émission Hidde Pulaar ko waɗi ko rectifié hande e ɓiɗɗo pulago département Nioro ina heewi hay si wona ittaki à 100% ne mais ko ɓurno ko mettu heɗo ko ɓurno ko mettu wuur woni kala ko naɓa wiye peliyela ɗin goma hande département Nioro immima en ha laaɓi wadde jetten ɗon Allah jomirawo subahanahu wa taala. Bon en mbaɗat profite o occasion he rek par ce que l'initiative du président vraiment est saluée donc il faut aussi mbaɗen ɗum ko resaluer et ici mbaɗi applaudir aussi à deux mains. Président a jarama le fait itta sumandeji mbaɗi ni initiative mbaɗo ni mbiya woɗɗi gantumo hande ɓe radio ji hande mbaɗa liggey nanɗo solo il faut totten ɓe hunde ɓe jooɗoyin ɓe jaaha e population mumen e leñol mumen suudu mumen rewɓe mumen ɓiɓɓe mumen e kolleta wonɗon e wadde yalla min ko liggantomi ko foof hayso mi wani en jawdine pulagu ngu weltima hen kay kollaɗo beltima monini. Président a jarama mi tottat monsieur Amadou Diallo fondateur o wara ɗo o salmina mbolo appara o tottira diplôme aji ɗiɗo vraiment no haɗa aɗa darani pulago to gantuma hoorema a wara ha ɗo kon o haal c'est toujours à l'action o wi kam ko baɗalo ɓuuri waw comme da wawa haal ko waɗat tan donc monsieur Demba Fogara Gaye honneur ma
après Amadou rek ko an il faut que ngara ga anene tottura non mi arat mbay pex mo ɗon min andi eyyi bisimilla El Ibrahima. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe tedduɓe on calminama on juurama on beltanama on fof on ñaganama jaam saabu ɗum ɗo hande ina wona hunde mbemde saabu ɗo ɓe jeeyaɓe ɗo kala mo kala acci yitteji mum acci ko waɗatno ari hawriti ɗo par ce que eɗen gummori e nokkuji goɗɗuɗi kono noon ko pulago ngu jarani ni en beltima hen ko jagui eɗen jetta ɓe garɓe ɗo foof danaka ko jooɗi ko ɗo foof danaka ko heewi hen ɓe gandodiri à travers WhatsApp hay si tawi ɓe peera yiidu ɓe gandodiri ɓe nanodira ñeɗa kala ɗum ne ko hunde dañde sens saabu si tawi eɗen nanodira en joddotako aussi en ɗam heddoto kono si tawi en joddima en ɓuurat andodir en ɓuurat yiɗodir vraiment ɗum ne ko hunde dañde sens saabu Sadio Teddy haali ɗo ko dañi sens saabu o wi kamen Moustapha Ba koye WhatsApp tan ɓe nanodiranno ha Allah waɗi ɓiɗɗo Moustapha yeehi woni galle mum ko yahata e duuɓi 3 ɗum ɗon on jii on connexion ko hunde dañde fayida vraiment ɗum woni dendal e ɗum ne ko weltare eɗen jetta vraiment fedde yiɗɓe hirre Pulaar saabu min fedde nde simi juumani ko Moustapha Ba wi kam noon oy kam minen mbaɗi créé fedde yiɗɓe hirre Pulaar bito noon ko wat mbaɗen feere ha kawdiren animateur eji Pulaar ɗi gonɗi e nder radio ji communautaire e fof e fans uji mumen kawriten mbaɗen fedde wootere eɗen nanodira eɗen eɓɓodira eɗen eɓɓa ngam mbawen yaaru yeeso mbi ɗum ɗe ko hunde nde ganduɗa ko hunde dañde fayida min kam kala nodduɗo kam e pulaagu a noddi kam ko jiɗmi saabu min ko hen dillatmi jemma ñalawma saabu min añini ha radio ngo jahatmi simi wiiɓe min ara e radio ɓe mbi kam waɗo dañ émission pulaar mi wiyaɓe mi haari min kam kala ɗo goratmi kam jom dañ ɗon émission pulaar mi jooɗo ɗon mi ala ɗon émission pulaar mi laara ɗo mbawmi dañ émission pulaar min ko noon woni ɗoynam eyyi philosophe am wadde nden ɗum ne ko hunde dañde fayida no wawi hande no wawi wi hande no heewi hen animateur eji pural gonɗi e nder fedde yiɓɓe hirde pural komin addi ɓe min waɗi feere ha dañmi numéro ji mumen noddumi ɓe kalanmi ɓe fedde nde waɗa intéressé ɓe gari ɓe ndente fedde he ɗum ne ko hunde nde ganduɗa ko hunde dañde fayida saabu initiative o woni initiative mo ganduɗa ko moƴƴuɗo saabu min Elimane Ka mi wona RMK rek walla mi wona Suñukere rek mi to waɗa émission mi andodirani Moustapha Ba mi waɗa pular mi andodirani Sadio Teddy ala hay sage goto saabu minen fof sa ina fota minen lewru kala walla lebbi ɗiɗi kala walla lebbi tati kala minen soma min joɗoto minen mbaɗa ko wiyete ko séminaire min daara hoko fanta yeeso leñol ngol min jewta hen holko woni gallankoraji men min jewta hen holko poɗɗen wat hoko posɗen ustu hoko posɗen ɓesdu ɗim ɗon fof min jooɗo min jewta en mbo kala nafta en radio mum tongoyi ɗum waɗa ɗum saabu ɗum somin mbaɗi rek ko nafata minen ni poti wat ko hunde ganduɗa ko hunde dañde sens e ɗum noon si yawti par ce que fedde nde hande fedde yiɗde pour hirde pour ade liggi ko heewi gallankoraji ren ngari saabu fedde nde nde yaano kono noon nde corona o ari jakki ko heewi saabu min no wayno waɗino balɗe ganduɗa min ɗanaki boom ndax fedde yiɓɓe pulaar kamen fof ɓe cettimani gila e wadde feere ha programme o ɗum wayna parrainage eji fof mi windino yeehi ha Ndofane Louis Salo animateur o wi kam a waɗat avance 10 000 mbaɗmi avance 10 000 jaami préfecture taƴmi kayit ɗum ɗon fof ha ina ari corona wiya ni hunde nde yakki kono noon ha dañɗen galle sax mo poɗɗen hawritoy mbaɗen ndefen toon woni galle maire Oumy Dia Ndofane ɗum ɗon fof en eɓɓino kono noon Allah ñaawiri ni oto wonno oɗon programme so mbaɗanoma lasma ando fedde nde mo wirtima ɗo kono ko noon Allah ñaawiri Allah noon ko ñaawi ko laa ko neɗɗo wawi hen Sadio Teddy ayi mi nana Ibou Diaye mbo wiya hunde wotere ko hunde dañde fayida barki Allah o wi ligganogol fulɓe koko hitti saabu fulɓe ɓe jiiɗa keeniɗo ɗum noon sen gandirin noon enen en gandanɗo jaabirɗen ko ɗum woni affaire o saabu hande min Elimane Ka mi ligganaki fulɓe ɓe pour laarde ko fulɓe jooɓi kam jamais de la vie min ko leñolam liggantomi mi faɗani hengol haydara min ko yomi liggano leñolam ha yimɓeɓe ganda Elimane Ka nde wonino ɗo mo liggano leñol mum min ko ɗum ɗaɓɓan min kono wona ko leñol ngol rupti kam saabu onon tubakoɓe ɗoni kaala oɗon mbiya wota liggano manda hono man ko ɗum ɗon philosophe o haalde ɗin mi nanani tubakore ɗum taki mi wawa hen o yaaɓoy liggano lesdi ma kono wota fat ko lesdi ma ligganima ɗum mi nanani hoɗo nin kaala ko ɗum noon woni ko ganduɗa ko hen mbaɗeten hande Sadio Teddy hande sa yi radio Ndofane ɓe mbawa ɗum yoɓ wallahi temps danten hande 1 heure de temps mo pertata walla 2 heures de temps o ɓe mbawama mo yoɓ kono haɗen waɗa leñol ma ngam leñol ma mbaɗirta hen
hande ngatam mbawi Moustapha Ba ɗo hirde pular chaque mardi 1 heure temps ɓe mbatta ɓe gaccata mon ɓe gara ɓe jooɗo ɗo radio ɗum FM hande soɓe kawdindino publicité ji mumen ɗi fof wawa ina yok kono ɓe mbaɗa volontairement saabu ko leñol mumen jarani ɓe ɗo no yetta émission thématique ko émission ko ganduɗa ko émission ko waɗi sensible surtout e gueɗe leñol ko ɗum addi ɗum ɗo fof ko Moustapha haalata ko surtout enen go'o hay sen goni e ko ganduɗa in fewani hay goto suusa haal walla sa haali ɓe mbiya ko ɓarno walla ko jakko walla ko jenno walla ko ɗen gueɗe Ibou Ndiaye hande min jotto wiya kam min ko kala mi nani ko mbaɗatmi ko parfois o pular mo jimatmi mi haala hen pular mi mima hen neɗɗo wiya komi ɓarno ɗo ɗum te neɗɗo noon siɗa haala gonga toujours waɗa mo cappinɗa ɗum kam ko ɗum ko a wawa en salo hande nde Sadio Teddi haali ɗo haali ɗo gon nde naate gonga he min o sappini kam saabu min mi wawa haalata min mi rentinirani jolfe in wawa en par ce que ko hunde nde ganduɗa ko en gurɗe par ce que nen joni noon enen ɓe ganduɗa kono goni acteur aji pular ɗi en kaɓoto hen mbaɗen feere pularo mbo jangge mbo faame mbo nane mbo winde ɗum sen mbaɗi feere ɗum drone en jahan ɗon ndofan duɗal darna ɗon rewɓe ñana ɓe ganduɗa ko huma bindiji gonɗon ñana mbo kala tatama ɗon sedam faago mum ɓe mbawi windude te ɓe jeehi ha ɓe goni kilifa ɓe jogui galleji mumen eyyo ɗum ɗo mi yeehi ha mbimi hen docteur Abdou Ba sabu mi waɗi hen reportage radio Fulɓe mbi ɗum docteur Abdou Ba ɗum kam mbaɗe feere en wiccito e nder département ji he foof yimɓe kaɓa ɗum saabu ɗum takata ɗemgal ngal wuura kono noon sen cagguinima seeɗa ɓeɓe kodduɗen ɗo ɓe jahat ko ha ɓe ñama ɗemgal men ngal ɓe ñama culture men o fina tawaji men ɗi wallahi lazim hande a haalin ɗo joni a yeehi ha mbiɗa ñanguɓe men anduɓe men kamen kiɓi hande halkugol leñol men hay so tawi joni fina an hande ono jaata Arabie Saoudi jangga toon ha daña toon diplôme aji jangga culture mumen ƴetta culture mumen mbaɗamo favoriser culture omo ganduɗa ko hen guimmorɗa te kamen toon diwtugali mumen ɓe muuroto ɓe mbaɗa ko kala e kala ɓe mbaɗa tamaji mumen ɓe gama enen gaay sen tiggima mbaɗɗen fina tawaji men mbiye ɗum ko harmi te ɗum si Sadio Teddi joɗima radio hande firtanma en billahi wallahi taala mbiya ɗum ko moƴƴi saabu min Sadio Teddi min waddi pomi émission ngaji ɗiɗi kono ha Italie mi noddama toon Oustaz Amadou Digue kam mawnam kam jangguini kam arab andanmi befe ɗum ndu lagen ɗo fanni kala tawi ɗo kay hay ñooro sabu saare bijjawa hande kala gonɗo ɗo saare maari yero e ndewi e juuɗe mumen hanki mbiwtu ngu warno saare amen min mbi ɓe mbi joni jomin noddu islam min lamɗo ɗum tawi ɗoyo ko wawi won téléphone e par téléphone mbiɓe ko kumpita nde tanno e ɗimmi o wi ka ɓaw sadio ɓe ko woni looy mbiɗumen Oustaz an ɗa woni pullo mbiɗa kam ƴetti duuɓi ɗiɗi kettuɗo anda ko woni looy o wi ka mimino nana looy ndiwtugu kono mimi anda ko woni looy mbiɓe ɗum an joni sa arino tawɗa kam ɗa waɗi ko jiɗɗa yam an andi sa lamdima kam min direct mi haalantama e eno pullo wi tawi o wi mimi nanani pulaar mbimi ɗum o wiya mi loyno Sadio Teddi wat ko jiɗɗi ɗum lamdo o arda kam yewtere minen jewtan mo kam arda seeɗa ha o yetto ɗum ko yiɗi lamdo mi haalana ɗum woni loyndal mbi ɗum hanki kumpite ngowano kewano mbaɗɗanteri dañano a adotiri e yimɓe ndiwtu ngu nanggama ko heɓi lewru si ñangu ngu dawi a ala téléphone a ala puccu ngu mbaɗɗiɗa jaara toon a ala moto ko jahaɗa toon Allah haɗan bonena naɓe wawi artu caggal fommina ndiwtu ala taw no ɓe kumpitiri o ni nden no noon ƴefta suka toon no duuɓi sappo e ɗiɗi ndawon subaka law nenon ɗum toon o yaha o loyno yoɓe o laara e geɗe ndiwtu ngu he tawi ɓe gasiri ni noon gaadi aadi wonko heddi ha ba tawi ɓe pelliti so ñalli toon o artani gandon a ina ndiwtu ngu attiri so tawi toon safan ndiwtu ngu attanda ko subaka sawari o toga watta ɓe anayi toon noon wat ko sewi toon ɓe mbasa tiggo laare ɗum oɗon gandi heɗen jogui ko ganduɗa ɗum ko enen tan dañin saabu ñana rek radio amen ɗa Moustapha min andi noon ɗa heppi kono noon ay sen gari e jetaye mbaɗo ni fof kaalen saabu ko nafata en rek ñana radio amen minen jooɗi ha ɓe guɗiti ndeɗon yewtere fina tawaji men ceetu pol lu tax ngeni def ni lu tax ngeni def ni mane mbimi ɓe ɗum de sim firtani noon hande onon fof on jiɗatin won mbimɓe hande go'o hande minen rek an pullo rek naata nder galle pullo andan ɗo debbo dañciɗo mo nder galle he ɓe mbi kam hono ɗum wawi worru mbimi wallahi te andanne ko gorko walla ko debbo te hay goto haalanani mumen wadde ndur suur kam a renoto ɗum jaaha e cuuɗi goɗɗi e kay ɓe mbi kam ɗum hende ala ko ɓuuri moƴƴu a haalanta min hono waɗi tan mimi haalantama ndin gane goron fulɓe tawo ha
bimɓe cagaji kala ɗo jiiɗon ni gandon on kam o wona célibataire on ko marié waɗino an kam sa ari e galle ɗo ɗaɓɓa debbo kawe tawi o kam waɗi cagaji o kam ɓaɗata ko ɗum anduɗo ko Moustapha Ba rewiɗo na paari ha ɗum hoko ɓuuri moƴƴi wiye ɗum koko harmi ha hande min simi ari hande e ndiwdu ngu serraɓe ɓen jawimi par ce que ko kamen goni dendira e men Allah lamdoto moni jombajo gorko Allah lamdoto moni jombajo debbo pour mbawa ɗum juklu joni noon enen sa ari hande jombajo gorko hande sa ari tawɗa mo ñari ha moƴƴi ngari hay goto wiyatama o woni jombajo gorko walla wona jombal gorko ha debbo o waɗa tiitande ɗum onon ko ɓuuri moƴƴi ɗum joni ɓe daroɓe mbiya ɓe ni jakkata caloɗen ko ɗum jinnomen weldo Sadio Tiddi vraiment minen mo beltani an kam vraiment billahi ka doyen amen min kam ko welta ay émission Sadio Tiddi tan mbaɗa face to face mo haala pulagu billahi mi yiɗata émission o gasa goɗɗi min jaata ha min ñamata o min beltanima ɗum ko jagui mi beltanima Moustapha on bandi noon koto ko sehlo mboɗo wawi yo développé ha bimbi quoi andi ko neɗɗo micro neɗɗo micro so totta micro wonta yitta di ideji ɗi garat quoi non ka Sadio mina ƴetta quoi brigade ɗi min joni ko ay wacci wedde joni ka joni ko brigade weddoto kam ndiyen ala problème donc doyen mbeɗama invité rek gara gay mbaɗa remettre les attestations assalamu aleykum wa rahmatullah mi salmini fof en mi juurima mi yetti aussi mi weltima trop par ce que woodi ko Moustapha Ba haali avant am tottir ko tagi ko noddami mi rewtat hen hawruɓe ɓe ɗo ko yimɓe tato mbawmi wi gandunomi avant fedde yiɗɓe hirde pulaar woni o Mamadou Sow kam okki kam debbo Sidi ki Issa Ka e Kawsal so hewtiɓe ɓeɗo fof ko fedde yiɗɓe hirde pulaar ganduɗo ha e éliman mo gandama hoorema depuis rowani ceeɗu miɗen liggoda e média ko fedde yiɗɓe hirde pulaar tagi donc ɗum déjà c'est un but atteint parmi tant d'autres vraiment ina bouge quoi même so tawi ko a pas de caméléon à améliorer vraiment machallah e sensibilisation nguya hen mi arat hen samedi jawto ɗo miɗo immi mbitten gartumi galle taw mi nayi amen jofani gila samedi dimanche tenen talata alarba ha alkhemes kikiɗe min jiitoyɗi caggal prohan donc ɗum woni sa yi ha on tuma rek ɗum woni ɗi gujjaka ko on mi anda hono mbiyete eyyi ko bañiɗe tan donc nden guya par ce que nagge kam so waali ɗo tan yimɓe ɓe gandi gui jaaka ɗo eyyi sindo ko waɗi balle so tawino sensibilisation yottaki tan tano paari donc ɗum ne machallah chapeau à vous Moustapha e grand gata vraiment ko weltare et aussi remercier le président ɗum ko une initiative parce que ça montre que ni eɗen tini ko animateur aji ɗi mbatta ko mi tawtoyat noon oɗo grand par ce que fedde men nde ko wonde spécial ko yimɓe média goni ɗo ko yimɓe hetteteɓe kala joɗɗa ɗo département foof hettoma vraiment no foti won aussi fedde ɓurde ni mobilisation ɓurɗo ni minen mbaɗa lancé minon mbaɗa remercier noon à travers les diplômes mais aussi minon mbaɗa lancé appel ɓesden jaɓɓita men nde inchallahu rabbi jehen he remise de diplôme au nom de fondateur oɗo mbo fayi to monsieur Sadio Sow woni kaw Sadio voilà to tanen kaw Sadio voilà machallah jawten he monsieur Eli Ibrahim Ka mi tan awa biji jafe oɗo awa ɗo tanen Eli Ibrahim Ka de sunu kër FM voilà
Ibrahima Diop. Ok, jewten he monsieur Ibrahima Diop alias Baye Fall Diop. Voilà. Président. Voilà. ñaari président yi quoi. Voilà, jawten he monsieur Moustapha Ba de RIP FM, Amadou Diallo fondateur, honneur, action quoi. Ani fondateur wi kam ko action wawi quoi. Voilà, jawtene doyen monsieur Ngatam Ba de RIP FM, Amadou ar tanen dum. Waaw, Amadou Mbalo, voilà, Amadou Mbalo. Ko esam quoi. Ah, kon ni hawri. Kon c'est bien choisi. Voilà, c'est bien. Donc j'espère que ko bien non ko hawri. Et vraiment merci onon fof ne on jarama on beltanama en ñagone jam e kawrite godde ɓurde ni inchallah rabbi. Merci beaucoup Ba a jarama a weltanama no feewi e heɗen mbiya vraiment alhamdulillah en presque e ko wiyete ko mot de la fin fof ne yiɗi haal par ce que foti ko funɗo e konngol ɓuri fof aussi wiyete ko émotion ɓuri ɗum ɗon e en fof ɗen colli haal min no hoorema jogui parole goɗɗo mo jogui parole te ko joguimi ko potmi haal ɓuri ko Elimane haali ko ɗo joni joni ɗon no wadde fokkati micro par ce que bokkade ɓe haal mi yiya ɗon aussi acteur goɗɗo pullomo ɗo vraiment ñagon ɗum jaam par ce que ko jiɗɗo pulago taki ɗum immo Kolda o wari e tawtere on daƴe ɗo woni Amadou Mbalo oya vraiment Amadou Mbalo a jarama ko acteur pulagu keɓe hande ɓe ɗo hande ɓe nana inde mum tan ɓe nanta eyyi ɓe mbama e moni Amadou Mbalo ko han Amadou Mbalo no mbaɗɗa par ce que o yiidi har Amadou Diallo fondateur immi Karang ɓe kam men nene mbiyeten Amadou Mbalo mbiɗo mbawi yiɗum par ce que sikkim si Allah jaɓi mbawa ar te mi annani saw arat ko heureusement yi o ari vraiment Amadou Mbalo a jarama komi kollanɗa min koye téléphone a waɗi vraiment hande min beltima e ma no fewi donc mi sikki présidence tawi law colluɗa hen eyyi avant totten si Mamadou pari rek totten Ngatam o waɗa clôturé inchallah ɓeyden mbaɗen hen On est ensemble. C'est votre mérite. Merci. On est ensemble. C'est votre mérite. Machallah. Alhamdulillah. Merci. Merci beaucoup. C'est votre mérite. Merci. Merci, c'est votre mérite. Merci beaucoup. Merci. On jarama onon fof dendagal gonɓe ɗo fof vraiment ɗiɗo diplôme aji ɗum ɗo ko onon mbaɗi mérité oɗon mbaɗi mérité ko ɓuuri ɗum saabu oɗo kala ganduɗo média iɗen gandi on joɗanaki ɗon guir halis on joɗanaki ɗon guir ngaalu kala ganduɗo média no feewi donc hoko joɗontoɗon ɗon ko guir fulɓe on joɗontoɗon fulɓe ne fulɓe gara ɓe on jenna donc noon hunde hawnide hawani Allah donc mi waɗa remercier surtout membre aji en bureau ɗi saabu en gandi ɗum ɗo wona min tan ko waɗa ko ɗo wona min tan tinno ko min tan yahata mina waɗa remercier surtout encore une fois membre aji en bureau ɗi plus particulièrement trésorier am Ndehar Ba
ha joni 2019 ha joni meeɗa tegoni yitere mi tottini ko mi kaalis ko mati 250 000 heure mo lamdimi ɗum mbuuɗu fof o tottat kam te min meeɗa tegoni yitere ha joni ɗo kallanmi 2019 ha joni monsieur Ba le secrétaire général kam nene kaalis o woni ɗo mo tullino wonɗo ittimo o naɓimo e level goɗɗo donc ɗum ne si a remercier kam nene waɗi ko dañɗo empêchement o famanama donc kam nene kala heure mo nodda kala ko foti waɗa o waɗatin hen donc o arani kono junggum ari fof mo ari Baye Aliou Diallo président commission sociale on ne min waɗa remercier très bien même ko dernière heure o dañi empêchement mbiɗa ɗum famani saabu hanki woni nelgal ponno gaɗan ko ngal tardi kono kam heeɓino ngal donc ɗum holli tan ne kam o ƴettino inni pour arde kono Allah ñawani o waɗama remercier kam nene e wallu social e o joui hen rôle moƴƴo mo hen dari ndeɗo fedde woni pawaɓe ɗo fedde nde itti haalis waraniɓe woni dañɓe ɗo heweji fedde nde itti haalis nanguiraniɓe te ha joni on ɗo social mbo yaaha te inchallah ɗum koko continta te ɗum koko continta haydi fedde nde mayat kono social on mo continat saabu kala ɗo yimɓe goni gandal woni ɗon yurmene wona ɗon nafoore wona ɗon donc ɗum wan surtout social on ɓuyɗen waɗ appuyé garen ɓeyden hen waɗ appuyé min ay fedde nde sinde ɗumani ko social o surtout on mbaɗa ɓuuren waɗ lancé garen tinnoɗen e mabbo hande neɗɗo fawama he groupe mi innata inde nde o wallita Allah andi o waɗi min envoyé vocal eji aussi taw Allah suwa ɗum ji waɗa remercier fedde nde tegani e balɗe seeɗa Allah jii ɗum donc ɗum ɗon ko tiyaba mawɗo he meɗen donc vraiment j'ai pas les mots ɓerdam heewi ko mi wawa haalsak donc garen ndenden gonen neɗɗo goto garen ndenden mbaɗen avancé inchallah min noon mina fuɗɗa on beltanama no fewi merci beaucoup donc 2 mots rek parce que min colni wadde mot de la fin avec monsieur Ngatamba mais Amadou wimo solli onni wadde konngol mo goto kam nene vraiment assalamu aleykum fulɓe yontaɓe jafron seeɗa pulaar o won fuladu jabti kam seeɗa won kamen hay sa sohli haajuma ko lakka mumen tawtaɓe puɗɗa ha mumen wawa waddu ta kamen cullema hunde de kono ko an haalata lakka mumen ka puɗɗa wawa waddu he mumen te sa yenni o a yenni goɗɗo o kono donc enen fulɓeɓe mi yafo seeɗa noon waɗi ko metti kam seeɗa ɗum ko onon wonatɓe fulɓe to dow ko onon kalanɓe in yidde koko muusi jawdi ko leɓotinere kono enen nalankoɓe men ɓe keddi koɓe mbatta kono heddi ɓe tawa ko tawi pulaar ngu ñifi mi haalini groupe yiɓɓe Ibou Ndiaye Ba ɗum mi haalini hen min Amadou Mballo par ce que waɗi jamanu mawɓe men seeɗa nalanke so tawi dokka mum hawa mo andi hunde o ummoto o ara o salminma a faami in wonani in tawaka usde hoore ma o ummo ara o salminma o teddinma o jarma nder yimɓe beltoɗa o hiira hay sa ala jawdi ɗaɓɓoya akka ɗum hande nalankoɓe hande si a tawiɓe hande ko an yaha calminaɓe an dokka mumen o ɗum ɗon kam musi mi tutuma notta téléphone wiya Amadou Mballo an ala fayda mbiyami ko huɓata mimi ala fari de fof ɓe gandi mimi ala fari min kala fari garɗo mi fawi ko an tan woni donc temi liggo social ko yaaji fuladu kala arti faldu hande ɓe men famodire mabɓe yo arti Sénégal yo fof ko gotum kono onon gono ɓeeɗo he nalankoɓe men ɓe ɓe cansu koɓe mbatta ko ɓe tawa ko pulaar ngu ñifi neɗɗo liggo jawdi ma lamtos gara akka neɗɗo to kakkon maccir tawi laaɓe yen gacca hen tawa min noon mi falaka ɗum min ala kam yidde min ji jawdam min liggidi ko weli kam ko ɗon mbaɗanmi ɗi par ce que mi ittata jawdam mi waɗɗo goɗɗum timi yani toon hooram mi hay kala groupe mo gonmi simi yani hooram mi yalna toon min Amadou Mballo min ko lungu jippi ko joni min nama ñendi programme inirama hikka programme nayi min inirama yiɗi goto heddi hen e Gannar Kouñas Tamba goto heddi hen on ko Bisawo Mamadou Ske mi indi programme makko Bisawo on tan heddi joni ko waɗi noon temi ala haydara ko yidde joguiɓe piɓɓe ko nalankoɓe men ɓe mine solli onon ɓe cansa
siɓe kamen joni leñol ngol ka haala men ɗo vraiment ko yoɗi ka moƴƴi koni fokka nala ko ɓe tina ganda tinde neɗɗo yatin ɗum neɗɗo ko yiɗi yegde kala mba fotuma pullo kala mbawa fonkani o kala maslahade wawi mbo andi ɗo hen ma gatamo hande ko woni ko gara so fonkani kam mi ala hum affaire simi kawno masla gara sawa mi jokkumi yaha par ce que pullo way noon ke jiɗɓe kala ya hollu ɗum ko jiiko hema ustata ko dañɗa ko da fono feewi nawno yettere nde mi weltima no feewi on jarama def merci beaucoup Amadou ñi poɗɓe holɓe keewi woɗi paaɓe ɗo ha Karang woɗi colluɓe ya Koutal eyyi way woni poɗɓe ya Sare Ali aussi Porokhane naɓe colli hot vraiment kewɓe colli manin mi totta gatam rek waɗa clôturé après sen paari totten Baye Fall walla goto e meɗen rek inchallah waɗa duwa rek inchallah so minen tottiri ha gongol seeɗa merci beaucoup merci beaucoup assalamu aleykum mi salmini on min on waɗa ziar min on yafno également e déplacement he nino président haaliri Sadio Teddy a jarama parce que a siwtiniri pular hoko woni darde pular te minen ino jiya he ko taki min ko immo minen animateur ji radio ji ɗi woni radio Rip FM woni Jafala FM woni RMK woni Sunu Kër ɗo ha Sokone FM ha Kaffrine FM fof en darani rek ko nawrata pulagu yeeso nden noon yo en peej feere yo en peej feere nice pardon mbaɗen terminé yo yafat mbaɗen terminé a heɓat coggu essence inchallah ko ɗum taki radio ji ɗi immo ɗum taki émission pular immi ino diya he émission hirde pular mino noon wiye Moustapha Ba mi wiya ɗum Moustapha tant que en jahani saare puntinande en jaasi mballa laaɓi weduru kam mi yawi ganden liggey men o taw ino heddi sabu ko taki in min gatam mi wiya noon Moustapha mi wiya ɗum aɗa suusi no bete ko taki cuusta sabu kala ko junjumi rek kala mi junja rek o yettina kewɓe mbiya Moustapha ko kangaɗo mballa ko baɗɗo ko min junjata min sappinta hondu eyyi te mino fadi noon min jaa e saare min ndiwe e beddi mballa e jaasije sabu kala ko metti min e pulare simin jooɗima e radio min kaala par ce que fulɓe wona potɓe anditire ko boni wona puɗɓe heedu caggal joni waɗi kalɗoyin ɗo o wi fulɓe wi si noddama ko taki ɓe garata aha kay ɓe gara ko si ɓe noddi kamen koye mumen ɓe mbasata ar mais si noddama fulɓe ɓe garat pullo ko andi ko ji ko moggugol wona caggal no ƴeɓo hombo leɓata to eyyi effectivement ko ɗum si jolfuɓe noddi ɓe garat ɓe keeɗa caggal ɓe ƴeɓo si sereraɓe ɓe noddi ɓe gara ɓe keeɗa caggal ɓe ƴeɓo mais si ɓe noddi ɓe jiiɗa won yeeso mbo yiɗa won yeeso noon yiɗata gonɗo yeeso ko ɗum woni probléme mumen nden jarani ko gartumi e détail uji ɗe toujours simin kaali ɓe mbiya ɓe ko jennatɓe pular ko mbaɗat ɓe ni hena eyyi surtout kore jaam ndemen puisque min ndeɓen jiyami ko mbiyanmi ɓe ko rek kala ko metti min e pularere min kaala eyyi son colli yomin kaal ko weeli pular o rek on mbaɗat ko weeli pular o nden noon ko weeli pular o rek min nanata hen kono tant que minen en nana ko metti min ɗum min continue min in kaala min radio Rip FM totanim salaire hokkanim dépense hokkanim essence naɓanima e ɗon kono noon kala ko ganduɗa no moƴƴiɗa pular sino jari mi waɗa hen haalisam mi waɗat hen te enen foof ko ɗum tagi en immo nden noon yo Allah wallu en min beltima minen on mbiya on jarama ko mbiyanmi ko toujours sappo piɓiɓe ɓuuri temedere gonduɓe goto foof si haali weddo enen ɗo ko en piɓiɓe te enen ɗo hande sindo ko gouvernement enen ɗo sen potmi gouvernement rek mbo wawi nab leydi yeeso parce que eɗen mati membre gouvernement kalodiren siko gonga taki noon minen min jawani ko ari ko ɗo minen in jarna debbo e gorko min beltima arɓe ɓe e jaam yo Allah naftuɓe e jaam ha to toɓe immorno spécialement grande sœur amen Awa Bidji ko taki mbanmi ɗum cité guili ñande min immi position goto o dañi amen ono nangi komin jata ha kakkillaji amen juubo min mbasa ɗum innuba min mbasa ɗum noddu mais kala he komin goni simin noddi ɗum ala tawto hen on hono mum e pular weeɓani
no dañi sukaɓe noon to less classe ɓe Binta Diallo en ɓe gandanɗa hoorema kamɓenne ko tinniɓe no dañi woɗɓe intellectuel ji ɓe to less o ko miñam miñirawo amen fembata afo mum saare amen o are Pembugala ɓe tegi mbanaji ɗi o acci o wi gatam men mbawa noddirmi wasaya ayi oya ko baɗam ko mbiyanmi ko Samba Ndukunaɓe onon fulɓe ɓe sebayino mon fulɓe ɓe ta no jeeyi ɓe darani surtout ɓeɗo ɗiɗo Moustapha haali en ɓe darani pulagu ɓe darani développement ɓe darani culture ha gandanɗa hoorema hande sa yahi saare mumen cukalon tokosoñ o dañi bac tel ɗum ko cukale tokosel o hen dañi moromaɓe woɗɓe e woɗɓe ko Sadio wi ko sinno ko guesa ko war goto heddi hen walla wareji ɗiɗi kono ɗum ko kaɓoto ɗen inchallah nde wiyete ɗo e yeeso tat en jottoyima toon Amadou Mballo message ma noon yettoyto e fariɓe ɓe min e hoora mino dañi ko metti kam e mumen de mino dañi ko metti kam e mumen andi ko tagi neɗɗo a immota ko gara he mum onon ɗo son gari on tawtoyi min ɗo Nioro hande oɗon eto tawtoyde min heko weeli min mais on garani yomin tawtoy on heko weeli on hono mbawɗa immor tawa neɗɗo e galle mum mbiya kam tawtanma heko welma tawta hoɗo horma joni an mbiya ka nalanke oɗo nalankegal ngal kalodiren gonga mino hen yafno foof en minon wiya on jarama ɓe immorɓe Karan immorɓe ɓe Italie Italie naaɓe noon son garti yo noddir onon ne Ndofane ɓe foof on jarama merci beaucoup professeur merci beaucoup monsieur Ba gatam ñanatami ɗum e grand place enseignant je mo jooɗi mbiɗum gatam mi haalornomade c'était en 2014 bientôt 10 ans mbiɗum mi sollu émission pulaar mbaɗanmi o par subaka law ndarne mbo waktude ko ancillumi mbata kamen e kam min mbiɗum e kam ma boy mi message radio de mbiɗum dara mais mina andi dañde acteur mbawnoma e yidde pulagu ngu e wadde ngo daran aussi mi sikkami heɓani ɗo gonguel ko an collumi hen e kam e mbawen dar joni quelques jours ndi kay kam ala probléme mi yewdi e bayam kawni kilifam wawa ko tinani mi yewti makko wi kam ala probléme mi paari gila ñande ha yamul hande o ko min tardo ko kam tarɗani te 1 franc radio message ñam min ñamanno haalis radio min yomtino RIP FM hande gaccami RIP FM e activité goɗɗam ɗum noon si waɗi mi wawa ɗo immode mi yani ɗum vraiment gatama jarama par ce que mo wawno wi boy an ka kewɗo haala boy an ka jakkaɗo indam par ce que joni kam min tagui ha fulɓe kewɓe jaɓani wadde gatam lokkumanin kewɓe gandanoɓe ɗum mbatta ɗum joni noon eyyi par ce que konguiɗi lemnami ɗum ɗi ɗo nantami ɗum ɗo on débat goɗɗi ɗi mboɗum waɗa créé ɗuma te min ala probléme min komin never mind quoi min ɗumanani tout est bien qui finit bien on jettama on jarama on ñaganama jaam vraiment on jettama no fewi Eli Ibrahima Ka a jarama e mbaɗi remercier la presse garɓe ɗo vraiment wadde couvrir événement o Elimane mi sikki ko an e minen kam ala probléme quoi par ce que ko dañi o moye lolo e vraiment président a jarama on jarama onon foof min mbawi oya kala garɗo ɗo yettama on ñaganama jaam inchallah à très bientôt si Allah jaaɓi